Assalamu alaikum. Haray mi wuri ken fopla landi style we jam ala tawhare de jam jama lagine ande ko mascarade wadi do ko selection wada do wana election de ko selection wada do jama on votali jama on yeru voto be ben Abdullah yeru balde be votani mais be votanali Mamadi wobbe nya hayal tali goy wobbe hayal tali dare piji ko gerete der leydi mede be do be sikude be no dita jama on fopuya be nyami budi mabbe din jona eno do ko yalte ko resultat sibe fala be ino ko Mamadi ganyi mele mele andi dundo tanki Mamadi ni ande kadi be confisquer on pouvoir Mamadi Doumbouya be confisquer on ande kadi pouvoir ok be confisquer on pouvoir wana jodori be do de hande kadi do innugol ko kartal nani kartal imbe be fotanali be kombo jodoto do hey ndi lady ko pasteur be ko wi do ko église ko be wi be noddu jamaon be jodo be yewta fi ndi leyde kono ndi yarata na dum ko sama kala joka election wa ya dara IFDG tawaka hara IFR tawaka hara ko no election non awa jama la gene holo de hodo don don andi o yatuma kadi ko ni be fenirno do be ni kadi referendum on donc haray ko gagna ko vota ko no buri ko vota ko engal lo kadi sibe yaltini do sibe fala be yaltini do Mamadi 100% sibe fala be yaltini 98% men sokka juude do men ngandi go deja ko selection men tawtata men oyitata men jokkata kadi yahoton e kadi meden andi kadi election wawe taki ye dara ko men tawaka haro ko la giselu dalen tawaka oye ko mascarade non ma ka IFDG tawaka election na libre transfer ko dum hadi goddo suten do Abdoulaye Yero Balde ko dum hadi ko goto na do contre goddo kaledi mede ko dum do adon famude mais vike on suti dictature yagal Mamadi Doumbouya ganga o ala jabuda kitu de pouvoir ndare neddo no ndare neddo fi ala ko do alternative fon goto wala sina Mamadi wobe wakilo en ku kaw wona jon de ku kaw on yai wobe hay kyanki wo ko kudeta be onno wadde wobe wadi échec on famali taw kudeta na waya mayde nyande kudeta hewtani o ngandata kudeta na waya mayde billahi nyande kudeta arani ma o nyande kudeta arama Mamadi Doumbouya andata kudeta aranima na kudeta na waya mayde mande alfa ko ne ko do be yetino mo say benni nyande artuda wala kapale ko do nyande be babbata mo o yawiti har ka kayiljo walna ko walo en ko sakito dum baye yawe ni be marabu be gol gongo fenande o be negoci o arti tumino ma onati nyande mum be babbe mo weti bimbe be yaltini mum be gindiri mo ko sare hande on no gindiri ni wala biddo wala bingil wala debbo wala ifus bedo kali no faminande do kambe kadi ko election be no wadde do pour faire semblant de légitimité et de légalité un coup d'état dare piji ko fewndi kala di mede jama mi tori ko mi jeji on joni dire juude mede ne pour mettre un terme définitif à Mamadi Doumbouya. Il va partir par tous les moyens. Il va partir. Ok, nous n'avons pas de non. Nous n'avons pas de non. Voilà, gamin faut yo andu no Mamadi o yahay fi wallahi Mamadi o yahay. Hare kono, à très bientôt, faut de ay mazialo.